Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barkeeji jokkorɗe gonɗe hakkunde men e makko. Alhamdulillahi rabbil alamina. Almuudo kam kala no waɗata haa ceerno mum annda ɗum, waawa teskaade ɗum, juulɓe fof teskoo ɗum e yiɗde mo ceerno makko, e etaade moƴƴinde almudaagal makko. Kala ko waɗi heen ko ɓural makko, ko ɓeydaare makko. En ummiima to leyɗeele men to, en ngoppii leyɗeele ɗe, en ngoppii asko ngo, en ngoppii jeyi men toon, e nguurndam men toon. En ngarii ga, en tawtii Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu. Sinno ko teskeede e hoore mum, to njeyeɗen ɗo, toon annduɓe en ɓuri wonde. Neɗɗo kala ɗo ganndo ma ɓuri wonde, ɗoon ɓurata waawde teskeede. Sinno ko ɗum, sinno ko ɗum wonnoo haaju, en ummotaako toon, ngaren ga. So tawii ko to bannge nguurndam, no yimɓe nguurdata e leydi mumen, e enen no koɗirɗen ni, e ko ngolleten ko, nguurndam toon ɗam, e golle men ɗe, so tawii neɗɗo ina ƴeewda ko golletee toon ko, e no dañirtee toon ni, hono ɗum so gollaama ga, e no dañirtee, sinno ko ɗum kadi aretaake. Kono wonaa ɗum fof. Ɗum fof addaani en ga. Ko addi en ga ko, ko Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam. Ko addi en ga ko, ko Cheikhana Ahmad Tidiane, radiyallahu ta'ala anhu. Ko addi en ga ko, ko Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu. Ko addi en ga ko, ko yiide needi makko e almuɓɓe Cheikh Tidiane, ko ŋarɗugol mum yooɗi en, ngoppuɗen ko njeyɗen e to njeyeɗen, ngabbiɗen ɗum, ngarɗen tawɗen mo ɗo. So tawii a heɓii Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam, sikke alaa, a heɓorat ko heddii ko. So en ngaraano, en ngaraano gaa ndaartude nguurndam mbelɗam, en ndaartaani gaa jawdi e ngaynaaka e gese, ɗum fof addaani en gaa, sabu ko mbaɗannoɗen toon ko, eɗen ndañannoo heen ko ene yoni en. Kono nde ngabbiɗen Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam, enen fof e tawde no gaa wayi ni, dañɗen heen caggal dañde Allah e Nelaaɗo mum, mo ngannduɗaa ko toon ɗaccuɗen ɗum, ene yeeɓa en e no mbaaɗen ni. Ene waawi ɓurde en noon nayi, ene waawi ɓurde en ndammiri. Toon ɗum ɓuri yaawde heewde. Allah e Nelaaɗo mum, e barke dañde Allah e Nelaaɗo mum he, woodi ko feeñi heen, ko goɗɗo ina yeeɓa, tawa ina sikkannoo so wonaa toon ɗum heɓataa ko. Enen eɗen nganndi ɗum. Neɗɗo yiyata en, o ndaara en, o sikka eɗen njogii ko o jogaaki, tawa noon so tawii ko aɗa lima, omo waawi jogaade ko en njogaaki. Kono enen noon ko jogiɗen ko wonaa ko limetee, neɗɗo limata koko yiyata, kono won batte moftotooɗo e ma, mo neɗɗo waawaa yiide saka lima, anndat ɗum e ma. Ko ɗum woni ko ngonduɗen ko. Ndañirɗen ɗum noon ko barke Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallama, e barke Cheikhana Ahmad Tidiane, e barke Ceerno men. So tawii ko noon wayi noon, ndeke eɗen poti waɗde nii. Eɗen poti waɗde nii. Hay sinno noon ko hakkunde neɗɗo e faso mum. So won ko waɗan ma, ɓuuɓi ɓernde ma, kolluɗaa mo, wonde a weltiima, ɗum ina moƴƴi e ma. Saka noon, nde mbaɗanɗaa Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam, kolluɗaa Allah e Nelaaɗo mum ko waɗan ma ko. Allah kay, so weltiima e ko mbaɗanɗaa ɗum, ma anndu ko kanko waawi. No o yoɓe ko mbaawɗaa yiide, o yoɓ ma ne ka waawaa yiide. Ɗum ɗo noon koye ɗum jeyaa. Ñaagotoɗen tan Allah subhanahu wa ta'ala ko ittinoo en toon ko, ko addi en ɗo ko, ko joƴƴini en ɗo ko, tabitde heen, ɗum tan ñaagiɗen Allah. Ɗum woni ko diine o, e sunna o, e tijjaaniya o. Goɗɗum fof alaa heen. Goɗɗum fof alaa heen. Waɗde tiinnoɗen e moƴƴinde sunna o, e moƴƴinde tijjaaniya o, e jokkere enɗam nde, e nanndikinaade ko noddittoo ko. E nanndikinaade ko noddittoo ko. E nanndikinaade ko noddittoo ko. So a nanndikiniima ko nodditiɗaa, gooŋɗii e ma, a nanndikintaako ka nodditaaki. Yo Allah wallu en e tabitde e ngoo ɗoo felo. Yo Allah jokku enɗam ɗam. Yo Allah waɗ barke e ɓesnguuli he. Yo Allah waɗ barke e kala ko faɗɗaa. Yo Allah udditan en dammuɗe moƴƴere mum jaajɗe, gooto fof jogoo hattan e semmbe e gollude kala no yiɗiri. So Allah rokkirii noon haa gasii, o ƴetta pittaali ɗi, o woɗɗitina en, o ƴetta ɓerɗe ɗe, o waɗa to makko. Tawa kala ko mbaawɗen dañde, pittaandu memataa, seyɗaani yettotaako, aduna yettotaako. Tawa ko Allah e Nelaaɗo mum yiyetee, e Cheikhana Ahmada Tidiane, e Ceerno men. So wayii noon, kala ko ngannduɗen ko ɗum Ceerno yiɗi, kala ko ngannduɗen ko ɗum o yiɗi, ko ɗum tan mbaɗeten. Kala ko ngannduɗen ko ɗum o yiɗi, ko ɗum tan mbaɗeten. Yo Allah rokku en waɗde ko o yiɗi ko, e koye men, e to diine o, e haajuuji fof. Yo Allah tabitin en e nde moƴƴere. Kala nde enen ne eɗen nduwoo, yo Allah juutnan en nguurndam makko. En mbaɗdiino e makko nii rawane. Allah rokkii en waɗdude e makko nii hikka. Yo Allah rokku en ne kadi waɗdude nii e makko no wuuri, e mo wuurti e duuɓi keewɗi. Allah ene jogii ko gasataa. Ko tagi e moƴƴere ko, ko laatata njiɗɗaa ko, ko aan tan o tagani ɗum. Kanko o alaa heen haaju. Alaa ko ɗum ɓeydata mo so waɗaama. Alaa ko ustata mo so waɗaaka. Ko aan tan ɓeydortoo so waɗaama. Ko aan tan ustortoo so waɗaaka. Yo Allah ɓeydan en ndee ɗoo moƴƴere. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ko eɗen ɓeydo tinnaade e moƴƴondirde e yurmondirde e jokkude enɗam e wondirde sabu Allah. Gooto e meɗen fof ene foti waade noon e goɗɗo o, fooftina musiɗɗo mum, fooftina hoore mum, o daña ko ɓuri mawnude, honɗum? Fooftinde ceerno. اللهم صل على سيدنا محمد.